weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to ɓundo fuladu welingara jowola giraya teccana sankunda garawola fatoto kon waktu yoni ha to yerimale kame gurela beya ene jeeya e gardidi kabruji men to leydi Sénégal legal bitengal Sicap Mbao e ko tana musɗo fini toon caggal almami mo Darussalam kañum tawa ene wara e suudu muɗum toon to leydi Mauritanie hoorejo leydi ndi udditi toon ñalawma hanki o e jeere nde ɓe garɗinanno toon to Nouakchott taw mahi ɗum kadi ko jagorgal kalfinangal kotki leydi ndi toon to leydi Mali Ibrahim Boubacara Keita gardiɗo leydi ndi oɗo saaha mo gonɗen woni koye jillu mum nokku Sikasso toon to Guinée Conakry halfinaɓe ñawore leydi ndi mbaɗi erango e faade ɓen syndicat ji kame jangguinoɓe wonnoɓe seppoji o dartin kala ha laaɓa kabruji mena jolam jaberi ko haali Abouba woto goɗɗe joni joni jañoɗena kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe nasande nogas e tati jolal hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi kabruji mena ɗemgal pular mayen dia ha toon to Sicap Mbao kalen e oɗo hen tana musɗo e pindo toon e ngalɗon legal oɗo hen beete hande e toon to Sicap Mbao taw kadi koye legal bitengal Moussa Camara e villa temedere e sappo e goho ko almami gonnoɗo toon e biyeteɗo Sirigne Mbaye Sy Diop ko kañum tawa ene wara e suudu muɗum e taw noon kanko wonno almami ratiba toon to juma mawɗo e taw kadi komo juma Darussalam oɗo saaha mo gonɗe noon ɓandu makko hoccama ɗon nawama toon to morga e losko udditama gam ƴewede hol poɗɗo wadde ngal ɗo hen baɗala e kanko noon yogay jaydeli kolliri wonde kay ko kirsaɗo e suudu makko oɗo saaha mo gonɗe noon ɗeɗo gueɗe ene kewi e nder leydi Sénégal en neldimo duwaw nde gueno yurmotomo yaafomo kanko e dendagal mayɓe julɓe kala e nde gueno hannata ɗo hen ɗiɗo tanaji baɗoji e nder windere nde kala ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en kaale hoorejo leydi ndi e gonɗo saaha mo gonɗen jillu muɗum toon to wuuro witego Tiwawona kanko hoorejo leydi ndi noon ko kikiɗe hanki wo hirdani gam yaɓande e toon to Tiwawon wo jaɓɓama toon jaɓɓugal paayo dingal no fewi e kanko noon wo dañi joddade Sirigne Mbaye Sy Mansour e taw kadi ko kañum woni khalifa général mo Tijaniya ɓe dañi yewtidde toɓɓe kewɗe no fewi ha ganduɗa kanko khalifa o dañi sudde konguɗi makko gam wiide hoorejo leydi Sénégal ko waɗani galleji diine ɗi hay lamɗo goto meeɗa waɗande ɗum leydi Sénégal haɗani ɗon tan kanko hoorejo leydi ndi wo holliri kay wonde khalifa o omo ñaagui duwaw caggal kay nde ɓe noddi ko wiyete beldal hakkude mabɓe kame landaji lunduno kala nde jaam e kisal arata hakkude mabɓe ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en kaale batu jagorɗe hanki hoorejo leydi ndi noon holliri wonde laamu ngu yoɓe daro darde tinde lang ɓe mbawa winditade ɗiɗo hen tanaji baɗɗi toon to Pakka Lambaya e siftinde noon Pakka Lambay ko yontere ɓennude kay cumtigui sumi toon ha ganduɗa yoga yimɓe bonirama toon kene wona koppareje jonɗe no fewi e kamɓe kala nde gueɗe mabɓe bindite beele kay laamu ngu wawa darade hen darde tinde lang e caggal noon ñalawma hanki o yogay sarɗiyankoɓe lundo jehino toon khalifa général mo Mouride neeli ko alaɗo muɗum yo ya toon yettina duwaw oɗo saaha mo gonɗe noon sukaɓe hewɓe gollanoɓe toon kala jalti juuɗe ɓoole ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en jaaha toon to weeli gara e toon noon fedde wiitende Piné yonti ɓe kolliri maɓe mbat seppoji mabɓe ñande aseta ɗin seppoji noon ko seppoji jaam ala duko ala ƴattoje ala duppude ala bonnude ala kareli ala haydara goɗɗuma kamɓe noon ko hollirde mette mabɓe ko watte toon to leydi Libi to ko hunde nde yadani e jamanu tene kadi ko hunde nde ɓe jonnani hay seeɗa ɓe kolliri noon maɓe mbaɗa seppoji mabɓe yoga e dinguire yoɓa goli haɓe jettoyo toon to galle préfet gonɗo toon to weeli gara
ha joni tonto leydi Sénégal keddoren ma en kale jagorgal kalfinangal yillotoɓe leydi Sénégal e biyeteɗo Mame Mbaye Niang caggal non nde o yewtide jayndi wiitende RFM o holliri wonde kay yogay jayndeli e nder leydi Sénégal kollirino hoorejo leydi Sénégal wino en innira bowallaɗe diwoje ngal Blaise Diagne Abdoulahi Wade o holliri noon ɗin konnguɗi godani omo wasiyi tan yimɓeɓe e kala koɓe kaala yoɓe tinno ɓe gonɗa ɓe nunɗa beele yimɓe kala ne gonayi peewala o holliri wonde kay so tawi ɗum wonno wona e juuɗe jayndiyankoɓe wonata e wonata tigui koye hoorejo leydi ndi ngan sanga e caktowo konnguɗi laamu ngu wawa ɓaŋñinde ɗum yimɓe kala nana o saaha mo gonde noon wasiya makko faade yogay jayndiyankoɓe leydi Sénégal yoɓe tinno ɓe mbasa fondude tan ɓe dotta taw hay goto yamirani ɓe ha joni keddoten koye fannu bawallaɗe diwoje ngal leydi Sénégal e tonto Blaise Diagne udditte kay koye lewru fandu so gueno haaji e jeeɗiɗi lewru fandu so gueno haaji hollirama noon sanga kikiɗe ñande jeeɗiɗi nde ko laana ndiwowa ka leydi Émirats Arabes Unis mbiyete ka Émirats ko kan tigui jogori jippade toona ha joni tonto leydi Sénégal keddoren ma en kaali Rufisque oɗo henna subaka hande ko pooɗe ndure tigui fini toona hakkude mairie ji ɗi kame yeeyoɓe e nder jeere wonde tonde e taw kadi ko jeere wonde toon to Rufisque oɗo saaha mo gonɗe noon mairie ji ɗi kay jiiɗi ko tettude jeere nde ha laaɓa kono kamɓe yeeyoɓe toon ɓe jaadani hen hay seeɗa ɓe kaɓɓi tekke boɗeje tene kadi ɓe kolliri ɓe giwata ɗon hande ɓe giwata ɗon janggo sen giwi toon to leydi Sénégal paaɗin ko toon to leydi Mauritanie toon to leydi Mauritanie ma en kaale jaynde witende Sahara Média kamɓe noon ɓe kolliri ñalawma hanke o hoorejo leydi Mauritanie biteɗo Mouhamed Ould Abdel Aziz udditi jeere hesere taw kadi ko mawde ngarɗude nde jagorgal kalfinangal kotki wonno e mahde e oɗo dumuna kala biteɗo Amala mitto mawludu ne tawtorno ɗum e kañum e hoorejo jagorɗe leydi ndi biteɗo Yahya Ould Hadimina ene wonde kadi maire gonɗo toon to Tabaraka Zeyna e kamɓe ɗon ɓe kolliri jeere nde ande jogui ngarɗugol juutendi kame yajendi kala ne wona ujunnaje kene fota wonde ujunere e temedere capanɗe jeeɗiɗi e goho bitique kono noon konde étasuji ɗiɗi ko wona ɗum ko e ngaaluji baɗaɗi hendi kene tolno e milliard uji jeegom e koppareje uggoya oɗo saaha mo gonde noon hoorejo leydi ndi holliri e mbadi yidde ƴellide jeygu e ndera boli Nouakchott kala ha joni toon to leydi Mauritanie keddoren ma en kaale toon to leydi Mauritanie keddoren jafoɗen ma en kaale hoorejo leydi Mauritanie e tuma kay nde yeehi hanki toon to falde taba toon to falde Taraja toon to falde Taraja nokku biteɗo Kerema Sena toon noon o udditi toon canal goto taw kadi kene fooɗa diƴƴe iwde maayo leydi Sénégal ngam yaɓande dow jeeri leydi Mauritanie e ɗum noon ko yidde heññude ndema beele kay ɓesgu ne wawa yaltude caɗele kene fota wonde 55 kilométre koɓe poɗata diƴƴe ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaale radio Mauritanie taw kadi yaltini ɗum ko jayde wiitede Mouri Wepa kamɓe ɗon ɓe kolliri radio Mauritanie oɗo hen ñalawma hande mo gonɗen kene fota wonde 100 millions e koppareje uguya ko ɗum tigi woni ko teskane ngakki e boñmo radio Mauritanie oɗo saaha mo gonɗe noon loskoji gudditama ngam yidde andede hol fotɓe dirtinde ɗeɗo hen koppareje gardiɗo radio ngo wiyete ko Abdallahi e Wuldu Harmatallahi kanko non wonnomano e nder ardade goɗon radio ko hitande ujunnaji ɗe 16 ha oɗo saaha mo gonde noon hay konngol gotol yaltani e hunuko makko e jayde witende Mouri Web holliri Abdel Aziz holliri e wonde kay ko ɓuuri yawde e yaccade yo loskoji mbaɗe hena beele ande hol fotɓe dirtinde ɗiɗo hen ngaaluji e taw kadi ko ngaaluji jeeyi ɗum ko jayde leydi Mauritanie ha joni toon to leydi Mauritanie keddoroɗen ma en jaa ha toon to Hawdila Saraki kaalen école aji gonɗi toon ɗi e gardiɗo école e nokku biyeteɗo Jigini walla mbiyen Jigeni gardiɗo école nokku biyeteɗo Jigeni e holliri oɗo saaha mo gonɗen ɓe guddi yoga école aji gonɗi toon ha tenti taw kadi ko cuuɗi jangguirɗi biyeteɗi terminal e caggal noon ngakkude toon ɓeɗo hen jangguinoɓe ha joni toon to leydi Mauritanie keddoren ma en kaale tabital pulago windere e kamɓe noon ɓe kolliri caggal leydi Cameroun hitande ujunnaji ɗiɗi e 13 hitande ujunnaji ɗiɗi e 16 ko Sénégal wonno e hikka noon so gueno haaji ko leydi Mauritanie yonta hikka noon leydi Mauritanie hitande ujunnaji ɗiɗi e 17 ñande 17 19 ha nogas ndu lewru fandu so gueno haaji
aɓe mbaɗi erango noon dendagal ɓesgu murtennaɓe kala nde nottoto tabikal pulago windere ɗum noon ɓe teddinta ko ñalawma guinniraɗo teddugal nagge walla ni ko ñalawma guinniraɗo nagge ngal teddugal noon aɓe teddinir ɗum laamu leydi Mauritanie ha tente hoorejo leydi ndi ha joni toon to leydi Mauritanie keddorɗen ma en jaa ha toon to Sehil Babi kalene ɓeɗo henna wannoɓe toon seppoji taw kadi ko janggoɓe kame jinnaɓe ɓen janggoɓe kamɓe noon ñalawma heccankoɓe darima yeeso procureur e caggal noon nde ɓe ɗaccita ɓe dañi kay sudde konngudi mabɓe ngam wiideɓe yogay gueɗe pawaɗe dow mabɓe gonɗani wiyede kay wonde ɓe keeli bitikaji janani ɓe puusi yogay gueɗe tene kadi ɓe mbaɗi seppoji ɓe duppi ponoje ɓe kolri kan haala wodani e kamɓe kay jippiniɓe boli tan ko wiide ɓe jiiɗi ko yo cuuɗi jangguirɗi moƴƴine ɓe daña jangguinoɓe fayidinɓe beele sukaɓe mabɓe ene mbawa dañde kay jangde moƴƴere e nder falde Sehil Babi ha joni toon to leydi Mauritanie keddorɗena ma en jaa ha toon to Elega kalen e oɗo henna ma en jaa ha toon to jafon ma en jaa ha toon to Elega taw yaltin ɗum ko jayde wiitede Adrar Info e gardiɗo nokku binditeɗo toon to Elega hanki noon o dañi fiyede toon piggal bongal no feewi e taw kadi fiimo toon ko nando makko gardiɗo nokku biteɗo gardiɗo e nokku biteɗo Jelwari e kanko noon o hollirino wonde kay wona piggal ko bannoɗo ko wayno accident e caggal mum noon nde gonga feeñi ko nden tigui dadi ɓe gudditen hello yañgo no feewi oɗo saaha noon hollirama goto e koyngal makko koko heeli omo tawe toon to cuuɗi cafriɗi gonɗi toon to Nouakchott e sen giwi toon to leydi Mauritanie paɗen ko toon to leydi Mali ma en kaale IBK ɓurɗo andirede Ibrahima Boubacara Keita guila ñalawma hanki ha faade hande omo tawe nder falde Sikasso e kanko noon o yeehi ha toon to nokku biteɗo kene dugu ene wondi kadi e nokku biteɗo Buguni kame nokku biteɗo kame nokku biteɗo Banankoro e Banankoro noon ne tawe kerol hakkude leydi Mali kame leydi Côte d'Ivoire e toon noon o hunima ma watton pomuji jonɗi no feewi e caggal noon hollirede maayo wongo toon ngo e kala saaha e wonɓe toon ɓe ene donka taccude tene kadi laana kane yoola yimɓe e kala saaha e toon to kene dugu kame toon to Bugini kala woyti kene fota wonde million ngaji jeegom taw koye koppareje franc CFA e ngam wallidde galleji diine gonɗi toon ɗi kanko Ibrahima Boubacara Keita o hunima toon kunande mawɗe no feewi ngam wiide maw moƴƴin wonande kay laabi kame remru ha e jokkodiral kala oɗo saaha noon o holliri darde mabɓe ko haɓade e ɗeɗo henna pelle wat boniyankoɓe e nder leydi Mali kala ha joni toon to leydi Mali keddoren ma en kaale oɗo henna e gonnoɗo ñawowo mo ñono gujjanoɗo e ɗeɗo balɗe kala walla mbiyen dahanoɗo e yontere yawtude woni aljuma ɓennuɗo henno ha oɗo saaha mo gonɗen haydara yiitaka e makko gardiɗo ñawoje gonɗo toon to leydi Mali walla mbiyen jagorgal ñawoje gonɗo toon to leydi Mali holliri oɗo saaha mo gonɗen kamɓe kala ɓe goni koye loskoji e caggal noon teskede toon to falde ñono o saaha mo gonɗen ne heewi toon pelle joguitiɗe e kala saaha noon aɓe daha toon yimɓe taw kadi andaka holtoɓe keedi ha tentika e ɓeɗo henna dahɓe ñawowo gonɗo toon to ñono e kanko noon ha hande andaka hol nawɓe ɓe hollirama noon ɓe garno e koye werla goto danejo mo hinde toyta wogay mabɓe kay gonno koye motoji aɓe joguiti kaɓirɗe celluɗe no feewi e kamɓe noon ɓe nayimo ha ɗo ɗo gonɗen andaka ɗo heedi e ha toon to falde Nara nokku biteɗo Guiri e tonne kadi gendarme goto dahanama toon ha joni andaka holto heedi oɗo saaha mo gonɗe noon hoɗɓe e nder falde Nara e kame Bana Bo ene wonde Kay ene wonde Jemba e kame Yiliman ɓen kala kollirama ɗanorto ko yitere wotere kamɓe kala oɗo saaha mo gonɗen e kala saaha pelle joguitiɗe ene peeña toon ɓe ɓuuri tumde kay ko worɓe oɗo biteɗo Mouhamed Koufa ha joni toon to leydi Mali keddoren ma en kaale maire mo Bamako e taw kadi ko biteɗo Adama Sangare holliri oɗo saaha mo gonɗen omo hebli gam lamta omo hebli gam ƴamtude lefol laamu omo heblani gam ƴamtude lefol laamu beele kay omo wonta maire mo wuuro Bamako e siftinde noon kanko Adama Sangare o ƴetti kay lefol laamu joɗade walla ni mbiyen wonde maire mo Bamako kay hitande ujunnaji 217 oɗo saaha mo gonɗe noon o holliri wonde landaji 6 ene gondi e makko te enen piɓi ɗoftudemo e beele kay omo wonta maire mo Bamako o holliri noon gila kay o ƴetti wonde maire mo Bamako yimɓe hewɓe ne teski gueɗe kewɗe ɓamtima e nder Bamako oɗo saaha mo gonɗe noon o holliri wa ala kay lundiyanke mo jogori waddude tene kadi ko kanko tigui gagnoto e 60 e dow kala temedere
semgi wi tonto leydi Mali paɗen ko tonto Guinée Conakry ardiɓe ñawoɓe wonɓe toon ɓe kolliri mbaɗi rango wonde kay syndicat ji gonɗi toon ɗi kamɓe jangguinoɓe kala yo dartin seppoji ɗi mbaɗata ɗi e caggal noon teskede sukaɓe ɗiɗo taw kadi ko janggoɓe mbasen pittali mumen taw kadi ko kuure jooɓi pittali mabɓe kamɓe noon ɓe kolliri maɓe dartin seppoji kono ɓe dartinta hofgo juuɗe ngo e ñawoɓe noon kolliri gueɗe ɗe kala yo darto e beele jangɗele ɗine ɓamto e nder leydi he semgi wi toon to leydi Guinée paɗen ko toon to leydi Soudan oɗo ñalawma hande mo gonɗen Oumar El Bachir waɗi jillu mum toon to leydi Russie e kanko noon saabi jillu makko toon ko yidde moloyade oɗo henna gorko biteɗo Vladimir Poutine e caggal noon teskede ken ono duuɓi nogas hikka ko ɓeɗo henna witeɓe Amérique naɓe mbaɗi leydi makko embargo hay so tawi woni kay lewru maynudu Donald Trump huninoma wondema ittu yogay embargo o kono ha o saaha mo gonɗen omo huula saaha kala konnguli Amérique naɓe faade e makko o saaha mo gonɗe noon o holliri yonti tigui o moolo e leyɗele kewɗe sembe so tawi kay woni e goɗɗum yiiɗi yande e makko beele kay woɓɓe ne mbawa faabademo e siftinde noon kanko Oumar Al Bachir leydi makko ndi waɗano embargo ko hitande 1997 e gilde noon ha oɗo saaha mo gonɗen ɓe goni tigui koye caɗele mawɗe no fewi e siftinde on kadi gueruji musɗi mbaɗin toon haw yooɓi pittali yimɓe hewɓe e gilde noon ha oɗo saaha mo gonɗen wiyeteɓe cour pénal international woni CPI ene mero yidde jaggudemo guila on saaha faade joni koɓe ronkuɓe jaggudemo o ñalawma hande noon omo tawi toon to leydi Russie e gam ñagoyade ballal laamu leydi Russie e sen giwi toon to leydi Soudan paɗen ko toon to Rwanda jagorgal kalfinagal hakkude leyɗele ngal leydi Rwanda holliri e wonde kay Rwanda ni udditi demuɗi mum ha yaaji ngam jaɓɓade ken wona 300,000 e taw kadi ko ɓiɗɗo Afrique naɓe bolkiniɓe toon to leydi Libye e caggal noon nde gardiɗo Union Afrique naɓe biteɗo Moussa gardiɗo l'Union Afrique naɓe e biteɗo Moussa Faki Hamad e tuma kay nde waɗi erango wonde leyɗele Afrique naɓe kala yo guddit demuɗi mum jaɓɓo hoɓɓe wonɓe toon to leydi Libye e kamɓe noon ɓe kolliri oɗo saaha mo gonɗen aɓe jogui heblo manggo no fewi gam jaɓɓade yogay iwoɓe toon to leydi Libye sen giwi toon to leydi Libye paɗen ko toon to RDMO Congo e wuro witego Bukavu jafoɗon oɗo henna ñalawma hande noon ɓe piniri tigui ko hofgo juuɗe wona banqueji wona jeereji e wona kadi nokkuji jeeyoji ndelam kuɓam ala hen kala ko udditi kamɓe noon ɓe berti juuɗe mabɓe tigui ko wideɓe oɗo saaha mo gonɗena laamu ngu yo heblu ko ɓuuri yawde e yaccade nokkuji gotirɗi kamɓe noon ɓe jadani ko laamu ngu wi ko laamu ngu wi ko mayirde hitande 2018 ko nden tigui ɓe jahata sumgoji e kamɓe noon ɓe jiiɗi tigui yaade sumgoji koye mayirde ndeɗo henna hitande oɗon ketto kaɓuruji mon jolam jaɓe salto o Ghali Abouba kabaruji menan jolam jaberi sawto wala Ghali Abouba ma en jaha toon to Liba kame Indonésie e ha toon to leydi Russie kame leydi France ceerno Ghali Abouba bisimilla maɗa Seydi Sar ko noon tigi kabaruji men joolam jaberi puddorten ko leydi Liban to leydi Liban noon kalene sata ariri ko gonnoɗo kay hoorejo jagorɗo leydi Liban jinnoɗo démissionde fodde hande kene wona balɗe 17 mbiyen caggal noon artudemo tigui e nder leydi Liban artudemo kadi e nder Beyrouth lamorgo leydi ndi tawtorede kay manditare 74 manditare 74 lawol manditare leydi Liban woni 74e anniversaire de l'indépendance leydi Liban mbiyen o tawtoronoma ɗum noon caggal nde manditare nde gasi o yaaɓinino tigui bureau hoorejo leydi ndi nde o jodde noon oɗo hoorejo leydi biteɗo Michel Ayoun o jodde mum noon on holliri e oɗo saaha joni yiiɗa tigui o woppa gollal yiiɗi ko yo heddo e ardade jagorɗe mbiyen kanko sada ariri o jaɓini on hoorejo caggal nde ummotito noon o fayi galle makko toon tigui o tawi yimɓe hewɓe tawa kadi ko yimɓe yaaduɓe makko yiɗɓe mo ene mbaɗi toon seppoji mawɗi ene poɓɓa kay ene gullanamo ene kolliri kay weltare makko weltare mumen noon gartugol makko e nder leydi makko leydi Liban gartugol makko kadi e laamu heddademo e laamu mbiyen noon ɗum noon wonanimo beelama mawɗo kanko oɗo biteɗo sada ariri siftinde e bandiraɓe noon laamu leydi Liban koni tigui laamu ngu way hoorejo leydi ndi biteɗo Michel Ayoun kañum tigui ko chrétien woni tigui ko neɗɗo diine Isayankoɓe kanko sada ariri noon ko julɗo taw kadi o jeeya koye ngol ɗo leñol bitengol sinita e oɗo kadi hoorejo suudu sarɗiyeji ndi woni président de l'assemblée kañumne ko julɗo taw kadi jeeya koye ngol ɗo leñol bitengol siita noon e sinit ko leƴƴi ɗiɗi
jotta ko e jenge ha joni kabaruji men jolam jaberi ko to leydi Russie paaden kale non oɗo biteɗo Vladimir Putin ko kañ ko tiggi woni hoorejo leydi Russie mbiyen o jaɓɓima noon e ñalawma hanki o hoorejo leydi li Turquie biteɗo Recep Tayyip Erdogan o jaɓɓima kadi oɗo biteɗo Hassan Rouhani ɓeɗon noon o joddima mumen ɓe joddi tigui ko nder ngoɗo wuuro wiyetengo ɓe jooɗi tigui ko nder ngoɗo wuuro wiyetengo Sotissi jonde nde noon ko gam kay ƴettude ɓe peeje mabɓe kay no leydi Russie no leydi Syrie no jaam e kisal artiri to noon siftinde o noon ɓeɗo leyɗele tati foof ko leyɗele yaaduɓe e laamu Bashar Assad yiɗɓe kadi yo Bashar Assad heddo e laamu mbiyen noon caggal nde ɗeɗo pelle taw ko pelle ceɓɓitiɗi kewɗe wonnoɓe nder leydi Syrie caggal nde didda e oɗo saaha joni ɓe jiiɗi tigi joɗade noon ƴettude peeje kay beele kay yimɓe lundiyankoɓe Bashar Assad e laamu Bashar Assad enen joddo mbawa tigi wadde ko wiyete congrès mbaɗa ko wiyete congrès beele jaam e kisal nde arta hakkude mabɓe hakkude leydi ndi beele kadi eɓe mbawa yaade sumgoji paaɗi noon walla mbiyen congrès o noon ɓe jiiɗi tigi yo waɗa e nder leydi Russie mbiyen noon ko adi ngun batu noon tawa ñande ko adi ngun batu noon tawa oɗo biteɗo Bashar al-Assad hoorejo leydi Syrie o waɗi tigi jillu makko taw ko jillu bettere woni visite surprise e nder ngoɗo wuuro wiyetengo Sotissi tawatengo e nder leydi Russie ha joni kabaruji men jolam jaberi ceerno Sar paɗen tikkoto Indonésie mbiyen e nder train noon taw ko train goto dogannoɗo e nder leydi Indonésie train noon o ummino ko wuuro wiyetengo Jakarta lamorgo leydi ndi omo fayi tigi e ngoɗo wuuro wiyetengo Boga mbiyen ko caggal le train o dogi ha ko juuti ko nden tigi yimɓe hewɓe wonnoɓe e nder train ko kañumen tigi coyni mbarodi mawdi taw ko laadori ene laada tigi e nder train he ko ɗon tigi yimɓe hewɓe dogi goppi palasuji mumen ɓe hewɓe dogi cuuɗoyi mbiyen noon e nder train he noon jambaro goto ne wonno hen cagata goto jambaro ko nden tigi o ŋoykini ha o yetti tigi mbarodi ndi ko ɗen tigi o nangui e laaci laadori ndi o lappini ndi feewi e lappini doole e train he mbiyen mbarodi ndi yadani e wonki jambaro goɗɗo kadi ne tawtono e train o noon joguino ko téléphone mum tawa kadi omo filma noon dendagal ko waji o waddata e mbarodi ndi foof ha mbarodi ndi maayi hay goto noon ala gañiɗo hen mbiyen kadi laamu ngu noon udditi tigi losnoji mum beele kayen anda beele ndiɗo mbarodi ko kañum tigi addi hoore mum e nder oɗo train walla ala mbarodi ndi yalti koye sac goto e ɗanniyankoɓe ha joni kabaruji men jolam jabbeɗi cakkitoɗen ko leydi France mbiyen e ñalawma hande o noon laamu leydi France ene ɗamni tigi wadde ko wiyete remaniement ministériel noon woni tigi jagorɗe kese nadde walla waɗa jagorɗe ittade walla woda jagorɗe gossodirde ko ɓuuri tengtude tan walla ko ɓuuri fadede tan e ñalawma hande o kam e o remaniement ko ma yimɓe ɗiɗo taw ko wiyeteɓe secrétaire uji d' état ɗiɗo noon ma naat taw ko hesɓe ma naade gouvernement walla ma naade laamu he Seydi Ba jambaro barɗo mbaroji o mbaɗandi tan ko Sar wo yetta e pilmuɗo kadi ko Sar yetta paɗin koto wuuro ma to e toon to leydi Congo oɗon saaha mo gonɗe noon mbaɗi erago dendagal ɓiɓɓe fulɓe e wonɓe e nder leydi Congo kala so tawi jiiɗi tawtorede jonde mabɓe ko fati e fedde heblo sukkade Afrique en mbawi wadde 06 643 82 643 82 89 e notatama ko Issa Camara ma o haalane e nokkuɗoɓe pottata so tawi a yiiɗi tawtorede e mbatta ko sa yiiɗi tawtorede jonde mabɓe mbatta ko 06 643 82 89 e taw kadi notatama ko Issa Camara ha joni toon to leydi Congo mbatta ko 05 557 43 59 notatama ko Abdoula Bokouma 05 557 43 59 notatama ko Abdoula Bokouma kala jiɗɗo tawtorede jonde mabɓe fedde heɓlo sukaɓe Afrique toon to leydi Congo so waɗi konɗo noddirkon tan ma wawa haldude e mabɓe konngol men mbayni goɗo hen ñalawma hande koko fati e banggue duusuji nde tawno ko toon cellal dañete kadi ko toon rafiji dañete eɗen mbasi yimɓeɓe yoɓe tinno e duusuji labɗi kala subaka e kala kikiɗe yo lawƴe ha laaɓa waɗe ko wiyete eau de javel eɗen mbasi yimɓeɓe yoɓe tinno e siwoji kamen sarallaji ha tenti kadi e moƴƴinde kokki kamen gonka ɓe ganda afo cellal ko laaɓal ɗum noon ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke jolam jaɓeri ko haali Abouba ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗe moon sehil moon Sar Abdoulaye Sarr kettuki malaki jaam yo jaam Allah hiranena